assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh e inde wuro ngo fof e inde wuro ngo orliya fof mawbe wuro ngo mawbe wuro ngo ko wayno Hadji Adama Sien ko wayno Hadji Adama Sien Abu Njayen Hadji Abu Njayen Modi Ngomen Hadji Modi Ngomen Bokhar Chamen Hadji Bokhar Chamen Cheikh Hassan Kayen Cheikh Hassan Kayen o heddi ko fof ta ko heddi ko fof min ngari do ko garal mabbe min kalata ko kongol mabbe min kalata ko kongol mabbe be calmin ma be njuro ma be calmin ma e be njuro ma kadi beltima e garal ma do ngal beltima kadi e garal ma do ngal wonbe gandano ma wonbe gandano ma gandima gandima ande kadi wonba andama ande kadi wonbe andama andi andi e ma sha Allah non ma sha Allah en baawa teddin dem fodde makko en baawa teddin dem fodde makko yewan non kambe be way non kambe goni andube goni andube romtube romtube golle nalaada Allah sallallahu alaihi wasallam golude l'islam golude l'islam golude sunna annabi golude sunna annabi o ndari kadi bilomti golle sunna shakhna ahmad tijani radiyallahu ta'ala anhu e jewtaade lawol mum e jewtaade lawol mudum yonna dum yonna dum mojjina dum mojjina dum feewna dum feewna dum reerdina tagore Allah reerdina tagore Allah faade he ko faati hen no en beltima dum non en beltima woni do ko balde seeda woni da do ko balde seeda ene heewi no feewi kon non ede keewi no feewi alhamdulillahi rabbil alamin enen non futan koobe enen non futan koobe yetten Allah yetten Allah yetten Allah yetten Allah dar e boowal en dar e boowal yettenen Allah yettenen Allah dar yettenen Allah yetten Allah dar e boowal dar e boowal no kodirden futani no kodirden futani kala do njaaden kala do njaaden ko non ko ko non kodirten futan koobe futan koobe ko teddube ko teddube ko mojjube ko mojjube ko haara sireebe ko haara sireebe ngolli ngolli ko kongol nalaado Allah kongol nalaado Allah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam o wiino do wiino kala gomdindo Allah kala gomdindo Allah en gomdin nyalawma darangal en gomdin nyalawma darangal so dañi ko do yo teddin so dañi ko do yo teddin dum futan koobe futan koobe be kunyi o do hadith be kunyi o do hadith be ndeni hadith be ndeni hadith o ndar mabbe e boowal ndar mabbe e boowal mabbe ko do mabbe kay ko do mabbe kay ko be teddinobe dum be teddinobe dum tan non Allah wadiri non Allah wadiri non bawruden non bawruden saka non saka non hobbe baabe no beedo hobbe baabe no cheikh Muhammadul Basir en ni sallallahu alaihi wasallam wi ngalaade Allah sallallahu alaihi wasallam wi juldo al juldo saron kaani saron kaani nyamrima nyamrima yo nyam dum hulbe Allah yo nyam dum hulbe Allah ko wayno serembe ko wayno serembe ko wayno juldo fof ko wayno juldo fof kala ko nyaami kala ko nyaami kala ko yaranma kala ko yaranma ko rewi Allah fof ko rewi Allah fof don do nyamirdi gasane makko don do nyamirdi gasane makko ala jogi ton mojjere ala jogi hen mojjere ala ko haali non ala ko haali non teddinde teddinde renbe alquran renbe alquran gollirobe alquran gollirobe alquran ko Allah tan andi ko Allah tan andi ko danje de ko danjen e de do balde mojjere mawnde de mojjere mawnde nde eden nyaago Allah non eden nyaago Allah non yo Allah moftan en do bonata yo Allah moftan en dum do bonata yo be boy arde meden yo be boy arde meden yo be boy tawde en do yo be boy tawde en do barke Allah sabu barke Allah barke annabi Allah e barke annabi Allah so be ngari do so be ngari do woto en gande woto en gande e mabbe ne kadi gande mabbe enen ne heden gande mabbe alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin fuli halede ko ne heewi fuli halede ko ne heewi kono jammaaji di kono jammaaji di en dokkari dum di dokkira ni non bilay hajuji bilay hajuji o do njarlo do njafo o do njarlo non o do njafo mo cerno min beltima e alhali ma non cerno min beltima e alhali ma da garal he fuf e garal he fuf kaddi welta kaddi welta assalamu alaykum assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.